Mani fere makon jol balejo krum Tumi taki Basto balejo krum Sendi me banden do wima Kodiluma nya inge sama o sendi me banden do wima Kodiluma nya inge sama o dunya Yene jogi jom satir mafu lukeno Dili dilani cherno abu Boringartani cherno abu Dili dilani cherno abu Boringartani cherno abu Oirendo men ha susi serembe Ha cherna gunde rendo men wonti julo Alto geno lamdo kamuchi Jido wada badola hakuna nal hande kay ko solution tan wallo kan ni desiru no malle kam desiru walla non ko heso école kala dum wala jangu ha ba dum do ala aka wala ke ko aka sayi ko dum so bidem hakkude jeere hakkude wa andi jamu mi dara jangis malla dara garan sikku kumba malla ata garan sikku aysa mi mari mi litti wala aka nan ke cikuma ala ka ni buti ha ala ko mi ka to ila halu anti seda wala awawa bikaran ay ngal mal bedal be ko kalam do be jogo kalam an kay say kalam do aga sama la ba ci ande ak ngal ka di gëndo ha fay solution ci mi tampi gogo ay mi gogo do ay ko wa lu do no burti to jam mi de ni ko ko ci après an ko da fa sa kafle kali kafle ko tu mala darnim do ena way no sun diam tam fude ni do lu fatte an ko non to wada madde ko di ngol o ka dal ah hodo abu ni ko fo sen ko do kan ah hay gacci ko to ko do ka hanke ko wakal ta il faut yo te ko nyakala mawdu ah to mbira so da ko jendo ko wada je ko ran kayo de jendo ya ko fara wadde kan ko sesta Togor ay ala mas ko da arga or mas arga Kata tahu minta asal tahu ada ini. Hei, bila mana di mana tahu minta awak tanya di mana kata min dia dah hidup kawan min ke. Ternyata tu akteran area rep arwai vi. Silas. Mana silas? Saya ni mana asikin nama ka responsable. Tahu responsable haidar. Itu mana? Rumah bawa dah. Ni min kam di tempat terang akteran sudah Mer arwai dum dia yang buat woi ada rasa kami dah semua buat ko gongu de ini benar dia suku dulu boleh kata dulu angkat boleh kata dulu wada jon ha fi joni ada kongul dah woi kungulan hapiya kam haadin biya kam kungulan
ngulam anda ko ngulam min afri imbécile wata ni ngacca mi ma ko sama na ila ko donc ɗum kara wawi ɗum imbécile mbab deeɗa ɗum ɗo kara wawi ɗum mais bowal awawa ɗum nakko ɗum fullo o ko woni imbécile anda mo nako ful wala mi ati wala farakat imbécile Dobro. Alcun problema? Quali problema? Wallahi yaron yarla korte ka hanki jamu ka mi anda ko dow mi anda ko les Allah yoni kam seeɗa glace yo tan ko kos hakkunangal Ko ñande ne kaldi ɗo. Bimam tokoro ko wayni ko won haalda ɗum ko kuma haalam ɗum min. A faami? An ko kaddinɗa ko suwa hay sellude. Mbimi ko kaddinɗa ko suwa hay sellude. Mbiya aɗa wadde hen debbo. Te ɓeydi muusen fof min kam kawma aran kalɗa ham aɗa haala gorko ma. Min kelsiɗa ham noon sa hersi kam hersi gorko ma ɗum won laawol kuɗɗaɗo Allah hami nontu ɗum woto nontu ɗum hunko ma an ka sayi anani tan aɓa gacce mon ñam fof wonoddemo ko mbeɗa waajo ma ko a hersata hen a hersata hen a hersani kam boko mburu ari on so a hersani kam mbimi min ko kanan ko ari hen wala jiɗɗa fuggodiren kadi hayso ko lawol kuɗa kam ala caɗele hakkuɗa kam ɗum Wayrano men ha susi seeɗen ɓe ha ceernagunde rendo men ceernagunde rendo men wonti julo holto gueno lamɗo kammuji jiɗo waɗa baɗo laato o duniya ene jogi joomum sattirma fu hollu gueno dili dillani ceerno abu woni gartani ceerno siw joni ɓe nde hannde ka ñanti ɗum inchallah yigam de ana leydi ɓorna ɗum bo guila kaddamam ma joni ayi de min joni tan mi rewi aramalo mbe yetti com machallah defnema turmuɗi ɗi a yaltini tan jiima oɗo mbi o kam hande kam ko loggo allah ok commande guila men inchallah Yo, jona no, ɓorna no, kono welanima bo ala jeena adduno ɗum de tan commande noon ɗum kina noon jeena ɓin hen seeɗa jeena ɓornanɗa mbiɗamo de kono Ala, yoji tere machallah wawi suɓude koko de reeɗo seena yiɗa ɗum noon fof ka yiɗa o ɓiɗi debbo wona mbiɗama Ɗum ɓe wurtindema e respecté ɗam. neɗɗo toujours wa sena an heewi jaaji yiɗa debbo kewɗo jaaji hande noon Maroc jangga noon Espagne ɓaawa jangga noon ɗum ɗo Liggey ma. liggey neɗɗo kay jarum liggey haydara ala hen on ko Jarum. liggorode Jeena jeena haydara galle yiya. nden jeena liggey tan yiɗi inchallah min ni pour noon waade no wayni watta wadde commerce wona ando dokkatama haalis tan seeɗa ala mummuɗen haalis o dokkatama waɗ commerce mi haalan ɗum ɗon mbimi ɗa kam woni an kam weltima fof haalis tan ñande en kaali ɗo haala mbiɗa kam aɗa kam an kam addi ɗo haala jeynani mi yiɗano haalde haalma mbiɗa kam affaire terrain ngaji a faami jeyna wallimami dewe terrain ngaji laawimi ɗo noon laawimi ndugmi eyyi ndugumi goo mataw mi mettin tan somin sinno ko sagam avant waɗa hunde joddeyam kaldayam ha para eyyi mi fuɗɗa haaldude kono sa yi ha waɗi ha paari gara a ƴewde men ɗum pour min ala sens fami min mi añani ɓamtu hen mi añani dañen galleji kewɗi autoji kalis ha heewa ɗum mi añani ɗum aynande gañde dañal woodani a fami kono saɗa waɗa gueɗe mbaɗe ni a ƴoytoyam kaldayam idée ganduɗa idée moƴƴo kono enen en mbawno wadde ɗum sans gênant sans goto hay goto andanta men fami eyyi rewɓe hannde ko ngandamma hannde janggo son kaɓe tan jototo haalta eyyi te min noon budget am e dañalam mi yiiɗa hannde ɗon yimɓe aduna ɓe tinna faami neɗɗo ko forma a fotan andu hay goto fota andande ɗum ko moftata ɗum eyyi ɗum wonno haalta ha o de heure kadi no arani mais so ari ɗo hannde on tawan ɗo hen
ko da fu jippi hay di konko na trentan ya so ari di kom tardu non mi leli jippade hawa hande wata do en hande hawa do en on ko ni tan chaque jour ni waiting so na to madame jam kala are na trentan what ni pada ko woni pada wonna o fandama namma pada mi ma lel bowal doye a lelta doye ya bowal batta doye hande wallahi tala bi mam hande yo jango wona haaji mi dum ñan fof ko ni ñan fof trena ha tampa ngarado mbiya lel jamais ana wona responsable taw no responsable a ñaata ko jaata ha gayn ngarado mbiya danat a danta do en a lelta do en a foftata do en bol jaata ana hersata an gorko kilif wattani gacca deboma gallem jaha a trena tan ha o de mbiya ara do en a danta do en taw ko jamu ñida ayat wala ko na do en danta jamu ha wala men uddi mus ko jidde deliyade prende salel yo o dara ko yaay famni bo nak fulo yak mbi man dara adam ni wallahi hersata tan ko biya dara be bol ma ta hanci an waddi aɗa yaadi hen ne wonno probléme ma tan sino ko goɗɗo wonno ala probléme e ɓay tan ko jeena allahu akbar ɗon ɓayno ɗumani ala majji nayi barma tan ɗo aɗa haalanno a faami an jeena tan wondi ka lowata hen gueɗe ma mi yiɗamo de mi suuɗaki hen kadi fotano wonde noon jooɗani ni kañum no mbirnumam ñanden ni ko noon tan yaari kadi jeena wona neɗɗo mo ngannduɗaa mbeɗa waddemo ko ni yalla dandamen heen hay so woni wona ɗo an ɗo cikkarama ɗo wona ɗo no woni oto hol ɗum ɗo haalirani cikka ɗum ɗo woodi kono jeena wona oɗon neɗɗo e ko kala mum hakkunde min mo kaɗata wurti an ngannduɗo woɗɗitinani a faami eyi so tawi waɗirin noon kadi cikkanom tan mata som hanni mum en dañi a ɓenetama ɗo seeɗa wallahi ɗum kam jiɗɗa foye won jam baba kadi ɗum wonata arde eyi ceerno cukalel a faami mbaɗirnom ɗum tan ɓayde mbiɗa ɗum mofti haalis o mas ko ɓuri wulde de ha jew mbaɗirnom tan ɓayde min mofti haalis o ewa an a ala tan somi waɗi ɗum cikkanom tan fof ko gotum mbaɗa mi waɗa ko gotum en jii ko moƴƴi tan en naati ɗum tan nanno kamen ɓayde anan jiiɗa ko mi fotani waɗde ɗum mi yewtidani ma ɗum kadi ko goto mbeɗa fonno ɓamtude ma kono mi sikka ala tan wonno kam eyi jon haajo ala tene joni no fon dokkuɗam yani namda ɗem ɗumi mi rokkino mo coggu tereji ɗiɗi yo da yoɓi fof seeɗa heddi no foti ko heddi ko no foti mo fota andu ko heddi ko espontas 70 000 70 000 ɓuri heɓde ko tottima heddi tan 70 000 ko mofɗa ko kam ɓuri 70 000 kamɓe ɗen tottima ko ɗe balɗe an mbeɗa nanan haala ka ni sam ƴetti voleur de tereji ɗin kadi ala ɗe balɗe tan ko wona caggal ko totɗa ɗum ko ko tottama ko eyi ɓurti 70 000 eyi eyi jommu hen jokkum kalis jokkiti kalis o ɗo janggo ɓawa janggo jeena mi ƴew terengaji inchallah joni an kehraji ɗi a so heɓta haydara so heɓta paɗem tan kam gayno yobde jiɓi tan ko leeri somi an ka yiɗa ko leeri an a yiɗa ko leeri ala joni kadi a yoɓani a heɓani kehraji a famande wona ko jungo ko gaccumi konko mo regli fo tottami an jeena woni min woni konko an wallahi mi haala ɗo seeɗa mbiya kadi mi dukimi hordu hande kam mbiɗan du wona duk an on neɗɗo so yoɓoto kalis hayde 60 000 heɓani kehraji a ɗum ko malu an joni paɗa ar gaji wanni ɗum ko wirdoyde ɗum ko wirdoyde après ala ta neɗɗo ala tan haali wallahi a yoɓi taw wallahi tan way o koni accerte wontande fii fon tan addi way dow yimɓe ɓeɗa haɗum paranmi jaha lawol ma gacca ɗum ɗo ɓinngol mbanmi ko nafoan ko nafanma so yiɗa mbeɗa yiɗi haala ñalawma ko yimmata ko fof woni hollum ko joɗɗe resde wona ɗon tan hay joni hay so hoyɗiti o wiyata ko hoyɗi
baɗo gogo walla wini ko min tan aremo ko haalaɓe cer na subaka ala ko hedduɗo en o wi kanko natti wawde joganade hoore makko haydara ko jogi ko wona pour mo kongoto o natti war wurde ɗum kongoɗo il faut ko ƴewande solution walla o yakkalando yo ƴewen debbo ko juɗɗe resde joni haɗa ɓurtude juuɗe mi haalanma miijam min o mbaɗen feere ƴewnanmo debbo o resa aha kay par ce que min tan mo keddiɗo gonanɗo e galle o surtout a faami ɗum wona natti holnade dal minen mbo ko ɓuri kamin keddotoɗo e nder galle o an aɗen miƴƴinde sudma ɗo nde haydara tinta haydara ala ko gandanɗa galle o haydara minen mo ko tan gonduɗo en minen pejjata minen jaldata ɗum natti hen kadi sirde ɓurti ko yimata ko walla mi jingol makko goɗa cuklé so gati hunde ko ma taƴa de ƴewanmo debbo o resa pofta o fofta min mi fofta hankadi natti andandema haydara min wona pari gummoɗa e jonde guila e law a pari na a haali tan ƴetti discours ma a haali ha pari an ka nafiki an ka nafiki so wimama ka nafiki mettina an ka nafiki bettanimi de abbi ɗo ummi Fuuta ari ɗo a faami min noddi ɗum ari ɗo fof yeeso ma fo min continue ha jaam kalmi ko potmi haalandem ko o jaɓan kam o ummi Fuuta ari joni ɗo kala ko waɗi ko fewani mi wi mbeɗa haala mbiyam ala woppi ko cuhlel ko cuhlel hoɓɓel ko cuhlel baɗat mode kelifal a faami jan ha mbiɗo hoyde ha wima an nde e ko jogi ko on aɗa ko cuhlel e miijo ni ko wonko jogi ha hande he duɗɗa wiyam eyi an tawde gallo ko waɗi waɗi ko fof sanako mo hankilo ko waɗa ko fof sanamo hankilo an tan hollatɗe kecce pourquoi min o arata yamo haalnami ɗum pourquoi min tan o arta fuggo suudam wiyami kaw min mi natti wawande ɗum ɗo yo ara waɗ ɗum o ƴeew wona hersude de omo andi so waɗi ɗum kangal nande galle mbaɗa dawaɗi o wandi ko dakaranoto momi a faami kono an so yi te oɗo Hawa ay woni gonko accam min mi ala ko ndesen mi abu mi ala ko ndesen momi a faami oto ɓeydam charge uji mbeɗa moodi Allah o resani hande o resani janggo yo fot haw timmo kanko dewgal haw anda kanko woni dewgal a faami o resani hoore makko mi wona desnomo mi hol min hoore resani ɗo gogo an resananima ha an somo res ala ko mbatta hen sona ñaago yen dokkeɗa konko yaltinte poche makko wona mon liggo hono poche mo wona o felliri han min joɗi ɗo min jewti mbimo an no fof joguiɗa e samisi mbimomi ƴeew joni mbimomi sa yiɗi res o kam mbimo hol budget mo joguiɗa o kam jogui ko ujunnaje tati holli ɗin dambali halis mbogo to nanna ɗin dambali noon poɗɗa ittude hunuma ganduɗa oɗo wona desowo ɗin dambali o jogui ɗin tati dambali ɗin o jogui ɗum kam resani sappo terɗi fo aɗan kollu wallumo no resri tan sinon mo wot ko fota wadde de wona aɗan kam ko bonde ko nenirta min de mi haalnima joni min har mi itti kalisam miyami res noon ko bonnantuma ko bonnantuma mi ala ko mi ala mo joguimi de mi ala seeɗa bo dendinano ɗo nena o ojji ɗum e terrain te ha joni terrain yiya gasi firtigo kanko an o ɗe kecce an holla ɗum yo aro hollam ɗum ɗum wona miiju an kay ka impose an kay ka forsude ɗum kay wona miiju ma kalɗa bu yere won ɗo ɗe merdi yimɓe yo aro haala min ko jiɗɗo ƴeewa ko mbaɗata mum Allah seeɗi mom fima ha mana ko bonde afton fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum serdima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o serdima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma alhamdulillah min de ko mi yiɗi numéro ma réseaux sociaux rek nodumam pour balla kam ɗo seeɗa wallahi mbeɗa tampi yiide arde toon pour tutale kam adresse ma rek pour mi wawi arde toon e wala probléme mbeɗa fatma inchallah wallahi yo yawno avant joom galle men arde boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum serdima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o serdima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi joomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abou ɓori gartani ceerno abou dili dillani ceerno abou
wori gartani Cerno Abu rendo men wayrano men ha susi serembe ha cerna gunde rendo men cerna gunde rendo men wonti julo holto geno lamdo kamuji jido wada badolato o dunya jigi jona satir mafu hollu geno dili dillani Cerno Abu wori gartani Cerno Mam jab après prendre connexion. Faux rouge. Pardon. Même rappel après, prendre connexion. Ah, ya. Arsel. Ada capek. Masyaallah. Ada ne jab. Alhamdulillah. Masyaallah. Do woni tempo do hodi. Cerna ya ko. Tuti kam localisé ko dum ardo e mi dinambe yulo. No speko do. Arsel. Kupat biye ce me dije use kulari yo maji rolo man be hoddi fodde sude judede furmbur amani sarara do addal ko famdi mi jeeto ko damal toksangal walla damal mangal ngal guddirente dani anka gardo ko a borron ko famdi sar dinen be an hongal damal guddiranta atteme jilo teme joy kupra ka gardo ka hollu ko mi gardien jon hay yidi cerna jona yobat joy sadi yidi cerna yobat sadi yidi ari wacce tam tawdo teme joy ranke berdado anani oh la la donc nok ci hi kilmanci hay xaymen borne hay xayma don ñor dum don borno o xam ko xayme tan borni do dum xam maro wala couleur ay tan Chen min noddu am nani atata kam adresse ma ngari dolem mballa kam parce que gor kam de do balle jotta ko omo ya ko hira arde galle man danon to yahat mbere andi non mi resir rew da non wonat be di non habana kam dum ha tiid dum non tan ni haban ma ha tiid ko so yerobe o ronko wonde gorko hayda man jidda wonni glace tan neni halama min jidim namdade mo an est ce que ko yahal ko mo dawo ko mo jikko ko a medi sedade mako wonde debbo ala meerade a meda yiti cikata ala dalil goto kere o wondi ceerno leydi alde ɗum ɗo won tan ko jiɗɗa fof waɗanma e aɗa ñamata yara mi manque an dongal fettoral ɗum yimɓe hewɓe cohli jiɗ keɓani debbo sa woni e galle joom galle ma yiɗma no horsinma no fowma e lawol tan yonimama ceerno pourtant mi waɗan ko boni de mi wi tan gorkam on seram tan mi faamimam sa yimɓe yewde ma kam mi pamɗom nden jiiɗo fof ande wona neɗɗo bonɗo kono sahaji seyɗo ene ɓuurma dowre mbaɗa ka yiɗa wadde firtan ka bonɗo mbeɗa anda bonani min jiɗin paama ayɗo gorko finogil subaka to dawa allah ne seeɗi to hay téléphone wawa haalde to kono jaggi so to ko mécanicien en hakkude iwilaji hakkude boulongaji ne seeɗa gayi saaha seeɗa junngo accident de travail na waɗa jomum jogata ko hay temps ne haaɓi ne warni ne sakkile otoji ɓeɗo goni dow potoji ɓeɗo goni e dameɗe pewno ngala hay temps haalde téléphone ni jippo jamma ne tampi kiire jippade poɗɗa toppide ɗumen dañña hakkille mumen ñamminaɓe jarnaɓe kono wona aɗa dugi mumen to gonɗa e hiiri arde kañum ɗo gorko dawɗo fof hiiri fof galle mum joftat te ko dañi ko galle mum joftinata wattani hakkille no feewi joni noon mawɗo ko mbaɗanmami ɗo seeɗa sa yii mbaɗɗa no mbirumi ni so allah jaaɓi ma allah ɓeyda fendi hakkude moon ko ɗum ɗon tan mbasa nadde haɓɓude wonta glace walla wonta condi walla nafata anani nene yam ka jumɗo a juumani ni a ɗeɓ jumde tan a ɗeɓ jumde won ko mbaɗanmami ɗo joni so allah o lamɗo jaaɓi wona won ko gaddoroɗa eyyi mi ƴeew uññaji 900 a jogui temedere eyyi uññaji 900 gadda ga joni
balal mami do sallah Allahumma barik sa yi non wadir no mbiru mami ni inshallah no mbiru mami ni ko mbadirta dum inshallah ko balɗe tati o aawi balɗe tati lotete inshallah so yihi quelle heure heewi jippaade hedde minuit en 1 heure minuit 1 heure hannde so a yihi so Allah jaɓi so 5 heures yoni ɓuftu ɗum ɗo pewna suudu ma haa laaɓa defanamo gertoɗe so ari minuit joɗɗa sere ma jewtoɗamo mbanna ko poɗɗa waɗande dam ko balɗe tati tan sa waddimom ɗum tan ma yi changement ji balɗe tati ɓuftorɗa ɗum so heddi ayi ko fof beddoɗa waɗe ndiyam ha ara hunduko jarama tinɗa hoore ma no feewi ni no yam wallahi tinnoɗa hoore ma no feewi ɗum ko temdere nde eyi a jarama watta hakkille no hoore ma a jarama salminima muñ neno yam debbo desaɗo muñat debbo desaɗo muñat yo Allah aynoro en sukaɓe joni ɓesiraɓe poti nangude hen jewte sukaɓe desaɗo o wona bon on famani tan dewle joni il faut moɓe natte dewle ɗe ballodire sukaɓe sendima e bande en ɗo wima koddiloma ñayi guesa ma o sendima e bande en ɗo wima koddiloma ñayi guesa ma o duniya ene jogui jomum sattirma fo hollugeno